الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فدنگو تاغو ديني ان سلمنا من جورا من ياغنا ما الله سبحانه وتعالى مجر دنگار هاند ان شاء الله توبرن كو فاتي سلوك يعني الداعي اسم بي سلوك الداعي ايوا بيم باوي تانكو صفاتان وناند اون دون نودو فيودي لاول الله هولو فوتي صفارات e woni moji mbatta hakkilne feewi ko adi neddo wiyenen ko adi neddo ne nodda yimbe e yo taw e wa omo yobi ko faati bange gandal tawi wi ala nodda yimbe lawol Allah yo taw adi yobi e bange gandal ko wonno neddo wawa noddu yimbe majjere e tawi a jangan fiti ko ma noddu yimbe e majjer ma noddu yimbe an ka anda wala ma noddu yimbe an ko e ka faamani e fiti tan be jadda tan ko majjindi yimbe be dum non no moji neddo on non noddo yimbe pewal noddo yimbe fewde e lawal Allah alay sago yowo e gandal gandal non o yoboto dum ko e gere didi Qur'an e sunna ko wonno ko dum woni tugunorde men enen dum non el ilm qabla al amal gandal ko adine do golla tawi a golli gollal ta aldana dum gandal aldana dum nyaawore e dum don nawane de majjer woni dalal ko wonno ne do rewirta Allah e majjer ala Allah sa rewir dum jewta dum koy gandal dum tagi en jiici moore adini jippaade wi ko iqra jangu Allah tan wi ko ya jangu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ay kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala haadi ka defter mako tedjun o wi fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik andu wande andu dewetede Allah do gongo so wona kanko Allah subhanahu wa ta'ala wastaghfir imsin ngal Allah li dhanbik woni bakatuji ma ay dum non mojji on don noddo yimbe e kadi ali sako yobo gandal fitali sako jang e jangde non biide ni koy tugnorde de woni qur'an kirmi sunna qala allah wa qala rasul e wa so tawi o yobi ma gandal e wa kanko hoore mako adoto so yobi ma gandal wadata dabburo eto famde dum kanko hoore mako golla so golli o sakta so sakti nono wadde hin munyal e ko wonno ne lan sallallahu alaihi wasallam o yondi bello ko anni o law aya njettine kam hakkil ko aya kadi ben don kadi mo noddataabe ari sanko kadi hala maka so tawi ko arab njanguda e wakala dum ha lapti cer e taw ko ngudini lapti ado hokki mo hakkeji mo en so tawi kadi ko fular kadi kazalika kalta ko kawta to yibe pama e taw modata kongudi di e wa ada hala di ha latte cer ngel yibe be mbaa fam yo e kadi on don noddo ala sago woni neddo bawdo munje o fota woni neddo cheko wala neddo paddo wala neddo e neddo noddo ta yim tawada ada sefe e fota woni neddo nebido jaaji kadi jogide kadi jurmo e ben mo noddo tabe ko wonno an fandare mako yobe pew yobe ndew e lawol Allah yobe gando Allah yobe gando Allah rewiteno Allah yidi rewirede e yo ali so ngi jogoda e babbe njurum ko wonno gandal Allah hokka dum tan ko mo wela hokka dum tan ko mo wela kadi hono non kadi o haali o yumen yurdi men yurdi Allah bi khairi faqi fi din Allah so yinni na do mojjer o famina dum jin e an Allah fammini mo hokkima ewa wural mangal famde diine e o dum non ben don kadi e mo noddataabe ali sago jogoda e mabbe njurum e wa njaara e mabbe sese jam e wa sutu jangi jangingul e ko wonno yimbe be potani won mo hen ko ma deftalaabe ke mbere fam woni hen e ko ma ndokka dum en seede janga so mbaay be dana non dum tagi ali sago jomum bama waktu mum no feewi walla dumen
ew taw taw no wonde ñeñal ko wono neɗɗo kadi sen noddo noddo ɗin koye ñeñal bil hikma eyyi neɗɗo noddata neɗɗo aɗa seka walla aɗa wona neɗɗo paɗɗo walla jawɗo ɗum ni ala wona noon walla aɗa furo ala ɗum ɗo wona noon watte eyyi jarata ko seese eyyi ko noon ɗum noon tinɗin no feewi on banggue ko adi fof nodden ɓesguji men ew kadi saɗa nodda kadi e yimɓe kadi eyyi ko wonno ko Allah luɓirma oɗo gandal ew kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi wi wonde yen jettinanamo hay sinno ko aaya jettina ɗum sabu Allah fiti ko halisan li wajillahi taala jangginana yimɓe sabu Allah ewa mballaɓe ɓe kumpito e diine mabɓe ɓe ganda Allah ɓe ganda nulaɗo Allah ɓe ganno Allah rewite e mbaɗa ɗum halisan li wajillahi taala tawa an a fandaraki hen pour ya foɓɓane a fandaraki hen pour ya mante a fandaraki hen pour ya nane a fandaraki hen pour ya wiyetare woyyo a fandaraki hen pour wiyede ka bahru ka maayo gandal a fandaraki hen pour wiye wonde oɗo henne ko alim a fandaraki ganduɗa horema pour yidde keewal walla pour yidde dental ala ɗum ɗo foof a fandere panderɗa hen tan ko ewo ko jobdita Allah subahanahu wa taala kadi ko jangginɗa kadi wonanma kadi sadakatde jariya ko wono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali o wi so neɗɗo maayi ɗenne golle makko fof dartima ha yidde gueɗe tati o wi ne jeeya hen sadakatel jaari woni sadaka dogowo eyyi sadakatel dogowo sadaka jaari fito gasɗa woynu walla maɗa école walla maɗa mahadara walla maɗa nokku to yimɓene safroro ewa ɗin baraji gurdamaɗa windene sa natti wonɗo kadi ɗon yimɓeɓe no kutoro ɗeɗo gueɗe kadi nde tawma toon maha jama ɗum foof nde tawma toon kono noon kadi ilmun yettefiɓinnas fiti gandal nafowal gandal mo jangguinɗa yimɓe nde kutoro ɗum a faami ewa nde gandal yimɓe ne naftoro ɗum guila qouran guila hadisaji guila sira guila ko wiyete fiq guila ko wiyete hisni musi ko wawi wonde foof dendagal gande tan eyyi yimɓe ne naftoro ɗum ɗo kadi wonantuma sadakatel jaari e kadi nela sasi wonde walidun salih e downo e ɓiɗɗo moƴƴo kadi nedu wonoma eyyi fiɗo mo gandinɗa diine mo jangguinɗa diine ewo ɗum noon ew joom kadi fuɗɗo tinno no fewi e banggue ɓesgu kadi ne jangguinta caggal ɗum kadi e janggina kadi ewo yimɓe wadde kadi ko ɓuural manggal kala mo jangguinɗa naftori on ɗon gandal ɗum ɗo no wonanma sadakatel jaari guila aɗa wuuri kala no gollingal ɗon gollal moƴƴal omo windene baraji annene kala aɗa windene baraji ko wonno an woni sababu jangguindema ko andi ko misalen a jangguini neɗɗo fatiha seɗen gandi ñalawma neɗɗo eɗen jangga tolde sappo e jeeɗiɗi laaɓi fatiha yani waktu julɗe ɗe foof a jangguineɗo fatiha o wawi kala no janggui fatiha aɗa windene hen baraji aɗa woni aduna aɗa windene baraji sa yalti kadi oɗo aduna kadi ne jokki kadi aɗa windene baraji ɗum noon ko ɓuure mawɗe no fewi no fewi no fewi eyyi wona ɗum tan ko fati hadis ko fati fiq ko fati qouran ko jangguinɗa neɗɗo foof banggue diine kono neɗɗo ne ɓamtoro ne wawa rewde Allah ewa ne anda no Allah ɗe rewirte ewa no Allah pammila ɗum ko Allah tan heeru e dewal ɗum ɗo foof ewa ko nafoore tan wonantuma on ɗon janggudo ma nafum an kadi jangguinɗo kadi ma wonanma kadi ewa ɓuural manggal ko wonno ko jobdele mawɗe tedduɗe ewa ɗum woni asar woni batte keddotoɗe caggal ma eyyi kadi ne jokki aɗa windene en baraji ɗum noon ne moƴƴi mbattene hakkille no fewi no fewi no fewi no fewi ewa yom yo ɗaɓɓo gandal eyyi so tawi sa ɗaɓɓani gandal tan fiti koma majjin yimɓe eyyi a wawata serdude ewa hadis celluɗo e hadis mo sellani a wawata serdude manne hadis ñawɗo walla marfuwa a wawa serdude ɗum ewa ko caɗele walla mbiya aɗa ƴetta aɗa fira hen ayeje qouran taw ɗum firiɗani wona noon eyyi ɗe foof fof gueɗe kulɓini ɗo kadi ko wasde janggude eyyi ɗum noon neɗɗo ko jangguɗa hay sinno ko seeɗa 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 yo ɗiggu kadi yo laaɓ ceer ewa jettina eyyi on ɗon noddo yimɓe pewɗo fota wonde neɗɗo kaaɓo eyyi o haaɓata wona ko neɗɗo coftuɗo ƴettowo yoga e waktu mum nde tottiri ɗum sabu Allah beele yimɓeɓe yo jiitu goonga mbele yimɓe ɓe yo jalta e majjere mbele yimɓe ɓe yo kis daɗa e jeyngue naata aljanna ɗum ɗo woni fandare makko oɗo noddowo eyyi yimɓe yo paam no Allah rewirte no Allah yiiɗi rewirede
mbele ngandanɗa mbawa hisde e ɓen ɗon kadi funto majjinoɓe yimɓe ne ñama comtu yani jawɗele mumen eyyi ɓe mbawa kadi serdude kadi gonga e fenade ɗum noon ne moƴƴi ɓe mbatten hakkille no fewi o wasa wonde mbiɗen kadi neɗɗo ceeko wasa wonde neɗɗo kaaɓo won kadi neɗɗo ewa tawaade jankiniɗo ewa newiɗo kadi gudditiɗo jaƴƴo eyyo ko noon o foti siforaade kadi wona kadi neɗɗo mbawɗo muñje eyyi ko wonno ayi so tawi tan a wi aɗa nodda yimɓe e gonga aɗa nodda yimɓe e peewal ko wonno qur'ana kañum woni ko haala allah ew sunna ko haala na sam sam kadi gani haala na sam ko haala allah so tawi aɗa wi aɗa nodda yimɓe e peewal ma yi ma wi ma wi ma ñiñe ma fawe bonɗa ma wi foof kono an muñir saabu allah ko wonno gonɗa koye ligganade allah eyi jiɗɗa ko e heɓde yani weeluyo allah alay saago muña fiti ko annabaɓe kisani ko an a wawa hisde ɗum eyi ha annabaɓe ɓe kalama ɓe mbiyama hunde foof ɓe piyama foof ɓe mbiyama heno ɓe mbarama ni boom eyi anani an nene so tawi a ari aɗa nodda e gotadi gotiɗɗa ko allah ko allah tan rewete ma wi goɗɗo ma yiyani ma wima ala ko allah e ayi eyi sa wi wonde wa ewa wangade yanade ko chirque ma joom wima alala wona ɗum ɗo fiti ko ma wiye ew sa wi ɗum ɗo ko bida tawko na so wi ko bida ɗum ɗon ko bida a wi bida ɓe mbima ala ne waɗi bida moƴƴo eyyi fiti ko ma wiye ma ñiñi eyyi fiti ko an noon alay saago mballodira no fewi e muñal eyyi ko wonno ko gonɗa koye daranade diine allah gonɗa koye haɓande allah eyyi eyyi ɗum noon il faut ko joom wadde hen muñal ewa kadi hay sinno a ñiñama a wiyama konngude gegguɗo walla mettude ɗum ɗo ɗum kadi oto haaɗe jokkude golle ma ko wonno ko allah gollanta eyyi woto wiya tan goppa ala walla ñiñeɗa tan goppa walla joomu pawma gueɗe cewa tan après goppa noddude yimɓe fewde allah eyyi so tawi ko hunde ɗigguɗe ɗoma ewa ɗigguɗo ma fiti ko haydara wawa haddema jokkude yani noddude yimɓe e lawol allah نرى صلى الله عليه وسلم يوند من سلك طريقا يلتسم فيها علما سهل الله له طريق الى الجنه ودنون فرد لاول فور دابو ده غاندو وي الله نفيونا ما لاول فور واد لاول فور ناد الجنه اي اونون اون دون دابو غاندال اي فرد من دم ييلو غاندال وي الله نفيونا ما لاول فاد الجنه اي فيتو دون كو بوري مو كادي اون نون كادي اون دون كادي دابو غاندال ملائكه كوري بيجي مومي ماكو او وي حتى الحيتان في البحر hay liɗɗi e nder maajeje walla mettelli e nder gasi mini nduwonoma ne ñagonoma allah subahanahu wa taala moƴƴe eyyi wonande oɗon ɗaɓo o gandal e ɗum noon fiti ko neɗɗo so alay saago jangga fiti ko diine a wawa wiide tan aɗa jangguira ɗum e majjere wawa wonde eyyi te kadi allah ne newnani en joni ɗiɗo portable uji ewa ɗiɗo youtube uji foof nan hen ewa sa sohli hadis sa namdima aɗa wawi heɓde hadis o taw ɗo woni nokkuma dillani a faami so tawi ko tafasil qouran yani firigol qouran kadi nan ɗon kadi wawi heɓde ɗum kadi wone suudema tawa dillaki yawo ndena yimɓeɓe kaɓɓat ko gueloɗumen gummo wuuro ha wuuro ne jiilo haadis goto walla ay firinede haadis goto enen allah newnani en gueɗɗe foof portable ma jogi carte mémoire qouran foof nani hen eyyi firogo foof nani hen ɗemɗe ɗe foof nani hen eyyi ɗum ɗo kadi ne moƴƴi mi mbatten hakkille no fewi no fewi no fewi nde tinnoto fiti ko janggo e ngala hujje joom arta wi wonde ala mi andano walla mi janggani eyyi ɗum noon moƴƴi mbatten hakkille no fewi so tawi tan a janggani tan a wi aɗa rewira allah majjere ko caɗele eyyi eyyi wayi tan hono juuli ni mbaɗi yimɓe ne tukko tan mboɗa tukko ɓe daro mboɗa daro ɓe cujje ɓe cujje kono soɓe darima koɓe mbiyat soɓe cujji koɓe mbiyat soɓe jooɗima koɓe mbiyat soɓe darima koɓe ɗum ɗo aɗa foti janggude aɗa foti janggude aɗa foti janggude ɗum eyyi eyyi ñemtude ñemtinde e janggude wona gootum eyyi ɗum noon moƴƴi mbatten hakkille no fewi ñaagui allah subahanahu wa taala yo allah ewa ene mbiya hokku en ilman nafian wa risqan tayiban wa amalan mutaqabbalan gandal nafoɗ yani wa risqan e arsugo tayiban laaɓɗo wa amalan mutaqabbalan kadi e gollal jaɓagal yo allah waɗane ɗumen e dendagal yiɗo foof aquli qawli hada astahfirullah li wa lakum min jami muslim assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu eyyi ɗum noon haydara fota haddema ewa jokkude so tawi tan ko mbaɗa tan saabu allah tan ewa haydara hay koɓe mbawi wiidema foof ewa ma ballotodira e muñal no fewi eyyi ko ɗum tan mbimi ko annabaɓe kisan an a hisata ɗum ewa so tawi noon an aɗa waɗa dawa aɗa waɗa dawa ewa an a wiyaka haydara
wonko woni ɗon de fitan mara ko kalata ko ko ɓe jiiɗi hoɗum kalata en ji ceernaɓe en mawɓe nanɗo en Cheikh Oumar Dia eɗen nana eɓe mbiya hunde foof ke wonno ko joomum ko gonga haalata eyyi kanko e waɗ waɗ ko wonno ko gonga tan ɓe kalata eyyi won noon mo jiiɗa nande ɗum gonga eyyi gonga noon ko Allah ji eyyi ɗum noon no moƴƴi mbatta hakkille fewi ewa kadi so tawi kadi aɗa nodde yimɓe kadi paamamo noddataɓe ɓe gona gotum ewa ne waɗi hen no mbiɗen ne jeeyi famde sa haali ne waɗi hen koma ma jaara jaam jaam sees beele mbawa famde ewa ɗum noon kadi il faut kadi neɗɗo wallitoro e muñal no fewi eyyi wallitoro e muñal no fewi kadi enen kadi ewa noddude yimɓeɓe ɗum ko banggue peewal kadi ko banggue an wodanma tan ko haalde ko Allah fewnata neɗɗo Allah mo fewni fewat mo fewnani kadi fewata eyyi an wonanma tan ko yettinde haala Allah wama alayna illa al balaghu ali wiri qur'ani wonani min tan ko yettinde eyyi wonani tan ko yettinde kadi on ɗon kadi nodda o kadi e lawol Allah o rento no fewi so tawi Allah luɓirimo gandal o janggui tan o andi o jooɗimo o saktani yo anda waɗi hunde ko hulɓini nara sallallahu alayhi wa sallam haali o wi wonde men ketema ilmen eljama allahu bili jami min annar yawmal qiyama on ɗon cuuɗɗo gandal Allah ne waɗanamo laabu ngal jeeygui ñalawma darde ayi ko hunde hulɓinide ɗum noon so Allah andinima andin eyyi andin wallu eyyi ɓen ɗon kadi mo noddataɓe kadi yurmoɓe eyyi joguiɗo kerta walla ɗum ɗo wawa ɗumɗinde e dental walla ɗum ɗo hen ewa aɗa wawi jangguide ɗum yani dow suturu a faami eyyi e siru e dow suturu eyyi no mbaɗi hen yimɓe ne kerta janggude e dental eyyi kono ɗum wawi privé mum janggina ɗum ha wawa eyyi mbaɗira ɗum sabu Allah anda wawa eyyi ɗum ɗo foof ko ɓuuri wonanma an wonana kadi kankone eyyi ɗum noon moƴƴi mbattata hakkille no fewi ballodiren no fewi no fewi no fewi kadi tinɗe no fewi janggen ko wonno talabel elmi ko farite ala kulli muslim wa muslima eyo ɗaɓɓude gandal ko farile wonande gorko e debbo nera sala sam o wi ɗaɓɓe gandal ɗo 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 gone berceau ha natoto e gasɗe mon fitoneɗɗo dayima foti koye janggude